بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bogodowinde Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bogodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere fen jay ɓataake bindaɗo naasaande nogase jeegom yarkoma hitande ujune ɗe nogase tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe dendagal taweteɓe joklinayi windere kala hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guine konakiri guine bissaw hay diaspora o kala moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala min calminima min juurimama min duwanima min ñaguimama duwaw moni pop ɗo woni amin tini ɗum ɗon alhamdulillah catal tambingal ko fati e banggue pharmacie ji leydi sénégal ɓe mbaɗi erago faade hutortoɓe médicamaji kaɓotoji mabɓo ɗojjo e gueɗe patuɗe en ko wayno dolirim e ko wayno dolirim pro e actifet taw ko oromaji kewɗi patuɗe ɗin fannuji kala nde yimɓe ndentoto no fewi hay sa yeehi to docteur windinima wota sodoyi saabu leɗɗe ɗe won borsaji goɗɗi natti hen sa yarino rokkuma caɗele ɓe kolliti oɗo saaha noon ɓe goni koye hinji ɗum e ƴewtade ɗum yo yimɓe ndentono moƴƴi eɗen jaa ha to diwan ɓuulon kaaƴe eɗen gandi ɗo balɗe ko cumuji tampini toon saabu eɗen gandi ndungu ngu silti hayso wonko heddi heewani kuɗoli ɗi puɗɗima yorde kono kadi laddeli ɗi ne cuma oɗo saaha mo gonɗen hanki o heccanki o kala ko cummoji mawɗi goni toon alhamdulillah noon taw ɓen coñi guitti gawri mumen guitti guerte mumen kono kadi ladde boni no feewi saabu ganden wonko ruɓata won kulle ɗe Allah tagui ɗe guuri koye leydi ndi metteli nan toon ñooƴi nan toon korndolli nan toon diwri nan toon jihe nan toon boje nan toon goɗɗum e goɗɗum nan toon ha heewi wuuri koye leydi ndi ɗum no mo ene dawa ladde aɗa waɗa ataya walla aɗa simmo walla aɗa waɗa goɗɗum reento reen ladde nde reende ladde jeeya koye kisal duppawo ladde kala ko bonnowo nguura ko barowo
sabu ma war nguura jawdi mbara pittali guurɗi hen ɗi bonna ladde bonande bonde nde ala ɗo haaɗi kala duppuɗo ladde ñawete ko ñawore kirim ko barɗo neɗɗo ɗum noon neɗɗo yo rento wonde sababu golle bonɗe neɗɗo yo rento wonde sababu golle bonɗe neɗɗo yo won sababu golle moƴƴe neɗɗo pap ene foti ardinde haqqille oɗo saaha faya koye dabbude keneli ɗine keewi mi rento jeyge mi reena ladde nde neɗɗo fof ne foti jogade ɗum ɗon ɗon noon calminten musidɗo men Saydou Diallo e humpete mum laamgo ko faate ɗeɗon caɗele hande taweteɗe toon eɗen calmina oɗo henna jinnaɗo tedduɗo woni hajja faati Touré debbo mo loobali e dow indema min calmini loobalinaɓe kala sabu min gandi loobalinaɓe ene jeeya hettotoɓe yewtere buuɗal yurmeende kame kabruji men kala e dow inde mawni men sohna Haaji Saar e mama Haajiratu Saar e dendagal bandiraɓe kala en calmini musidɗo men Oumar Ba mbiya di kuɓɓuɗo Ba gorko mo dañcaɗi ko jangguidaɗo ko musidɗo kadi ko belɗo ƴiƴam ko kuɓɓuɗo e saaha muɗum no feewi ha jeeyi sababu ya kuɓɓuɗo Ba min salminima mi salmini galle ma suddiɓe ma e sukaɓe ma kala ko ɗon calmini musidɗo ma giɗo ma sehilam giɗam woni ceerno Oumar Ly gorko mo Kanel tawete toon to Kongo mi toñata liduɓe noon nde tawno ko sernaɓam ko ɗum nawatami ha to galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumga Wural Fa mbiyenmo garɗa mi nanata jawa mi anda jawa ko mbarodi kay innira wimo noon ko ceerno Amadou Daby e welede Allah e mum ɗum noon ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi yettima mi yettanimama Allah moƴƴere ko duwontoɗami ko kala mi wima ceerno Khalidou ko an ɓuuri handude hen nde tawno ka moƴƴo saɗa haala halkinta ko a haalat saɗa duwo a duwitta ko a duwoto saɗa yiiɗa yitkinta ko a yiɗata neɗɗo woto ɗeɓat yo wonata ko ɗum gonɗa gonɗo ɗum noon kañum ɓuuri handude hen ceerno Khalidou yo Allah yooɓe moƴƴere mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw kadi mi duwanimama mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe garane jewte men ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma en calmini dendagal julɓe kala kono kadi en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah wurɓe e mabɓe ɓe yo Allah junnanɓe gurdam en ñaguima Allah yaaɓe e mabɓe notoyi jomiraɗo ɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en gari haɗo galle makko en calminimo en juurimomo en ñaguima du'aw en calmini kaw men sehil men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah lummo cellal ko juuti en calmini guiƴam ceerno Abdullahi Khalil Mbaye en calmini ceerno Ahmadou Diago en calmini Ifra Karfaso en calmini coddiɗo makko Hawa Sow e Fadimata Bakku Gueye Seyni Sow Aissa Soumare Hammadi Idi Gueye ɓe fof calminama kono en calmini sohna Fadimata Diop en nawtimaɗo Sinthiou Garba ɓeɗo ko tedduɓe teddinɓe en ñaguima Allah yo Allah ruttuɓe teddugal en calmini Gaynde Diago kono en calmini joom mesalal woni Hawa Konté yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini Yahaye Guissé en calmini sohna Guedde Guissé ɓeɗo en nawti ɗumen ha to Dondu kono en calmini Ba Moussa Pam sohna Aissatou Sarr en calmini Fati Ndiaye Salmata Ndiaye jibinaɗo Diop mawɗo Oumou Touré debbo moƴƴo
en calmini sohna Kadja Mbaye to Sanwa, musidɗo makko Astou Diaw binto Oumar Diop mi salminima, ceerno Ahmadou Sy ɗo Havre, Fadimata Konnate ko joom suudu makko, en calminiɓe kamɓe kala. Yo Allah junnu gurdam loowa cellal. Samba Gange, Samba Mamadou Abdoullahi mi salminima giɗam, mi salmini sohna Kadja Pende Daouda Mariam, kono kadi ɗo monɗo Sara ɗon mi salmini banum debbo Annabi Yusuf, taw ko biyeteɗo Sira Gako, Sira Samba Hammadi Tahiru. En calmini ceerno Baya Thiam, en calmini cuddiɗo makko sohna Aissatou Ndiaye, est ce que yo Allah yoɓ moƴƴere, on jarama de gilli mum tabbiɗɗi. En calmini mawɗo Soda Konté, kono en calmini joom galle o ceerno Sharif Mbodj, yo Allah yoɓon moƴƴere. Samba Gueye, Manguel Gueye, Rahmatullah Gueye mi salmina mi juurima on. Sohna Mounoy Mbodj e Baba Dawouda Thiam, onon kala on calminama. Sohna Zeynabou Konté e ceerno Yahaya Konté, onon kala on calminama. En calmini mawɗo Selli Niane, Samba Niane, kono Oumar Ndiaye mi salminima Ba Mumsile Ndiaye, Rahmatullahi Lam, Sanar Guissé, onon kala on calminama. Sohna Aissatou Abdullahi Sy, an e ceerno Abdoullahi e baɗiraguel am mi salmini on. Sohna Aissatou Wele ha to Jowol mi salminima, mi salmini mawɗo galle o ono ceerno Hamme Sy. Mi salmini sukaɓeɓe, en calmini Jeefu, en calmini Zeynaba Hamme Sy taw ko Tokar Nene, Mariam Diop mo Mamadou Demba ha to Seyil Babi en calminimo, kono hande omo tawe to Nouakchott. Amara Camara mi salminima ha to foye Amadji, kono mi salmini ceerno Ndiaye mo ganduɗa ko kañum woni almami dental ngal, mbeɗa salminamo no fewi. Mi salmini dental ngal foof e inde makko, ceerno Mouhamadou Kane, ceerno Mouhamadou Diallo, ceerno Mahamoudou Ba, ceerno Ahmadou Ba, onon kala on calminama. Ceerno Diabaro mi salminima, Coumba Habi Lam mi salminima, Seydi Lam, Ibnu Oumar Pam mi salminima, Houley Ndiaye Soumare ande kay mi salminima. Abdoul Mbodj taweteɗo Strasbourg kono jeeyaɗo Gouriki mi salminima, mi salmini jinnaɗo ono sohna Habi Mbaye. ɗum noon en calmini debbo moƴƴo biyeteɗo Tamara Ba, jeeyaɗo Dabbe kono tawete to Tiwo. En calmini sohna Aminatou Jumannere taweteɗo to Meylus, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kono en calmini ceerno Ousmane Ly mo dande mum seekoto ene seeka buuɗal yurmeende. En calmini Ahmadou Mbaye Couture, yo Allah yommo moƴƴere. Baba Abdourahmane Diop mi salminima, Ahmadou Sy Hornolde mi salminima, jinnaɗo men Faati Ndom one kadi mi salminimo ha to Montalajoli. Habi Oumar Wade mi salminima, Seydi Wade. Mi nawtima ha toon to Mauritanie, hay sinno ko ɗo gonɗa e leydi he ha to kay hayɗi. Kawli taw ko tayira moƴƴo mi salminima annene, yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Saar mi salminima, mi artira ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Saar. ceerno Khalidou Abdullahi Sy mi salmitimama, mi juurimama, kono kadi mboɗo yaha ha to Soringo mi juuro khalifa o, mi salminamo, woni alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbaye, nde tawno hewɓe ene ndewna calminalɗi e am faade e ma faade e makko, kono no calminirtamo ni e ko kalata e makko ko hewɓe ene belto hen no fewi. ɗum noon ɗo Soringo ɗo en calminimo, kono salminalɗi pop kadi pawɗen koye jungo Mouhamadou Abdullahi Sy nde yettinanta men kanko cehranajo o, calminali bandiraɓe kala faade makko. ɗon jeheten ha to Cankon Ɓoggel, calminen ceerno Idrissa Anna, woni ceerno Idi Anna, ceerno Idrissa Kane, ko noonne kadi calminen ceerno Ahmadou Adj, ceerno Ahmadou Sumbu ɗon ɗo Cankon Ɓoggel ɗo e dendagal galle sarifaɓe o kala en juurima ɗum ha to galle Dubal Lewi, ko noonne kadi dendagal bandiraɓe tawi tawi ɗon kala ha tenti galleji liliɓe galle camcamɓe kala en calminiɓe en juurimama. ceerno Khalidou mi siftina seeɗa tan wonande cetal tambingal pharmacie ji leydi Sénégal aɓe ndentina bandiraɓe nde ndentoto
wonande médicament kaɓatoji mabɓo oɗo saaha mo gonɗen ko wayno dolirim fervex e gueɗe goɗɗe kala nde tawno won ñooke goɗɗe nattuɗe hen ɗum tagui e kala saaha so tawi docteur ɓe ndentini yo yimɓe ndento no moƴƴi kono kadi rentade ɓuuri safrade ene gasa ñande alen nde ma on kettoye ɗum e buuɗal yurmede musidɗo men ceerno haali aboubato mauritani nokshot ma on kettoye hen ene wawi ma o artan men ko fate banggue leɗɗe jeeyeteɗe bitikaji ha e boli kala ko wayno poɗɗe pharmacie jeeyeteɗe foɗɗe pharmacie neɗɗo yaha tan adda poɗɗe ne yeeya poɗɗon dañon ɗum ɗo en tan ne yeeyani henna ko hunde hulɓinide tawno fayi koye reedu ko chimique woni ɗon a anda ɗo fewna ko heewi iwata ko nigéria walla Ghana taw kadi ganduɗa contrefaçon woni koye ƴewdede yimɓe ndento no moƴƴi ɗiɗon fannuji ceerno haalji ko hunde wallore no fewi no fewi kono kadi siftinde yimɓe ndento cummuji laddeli ɗi oɗo saaha wona koye keneli yimɓe goni koye soñjele duggito guerte e goɗɗum kala yimɓe ndento cummuli ɗi ala ko ɓuuri harmude e duppude ladde ala fof ko ɓuuri harmude e duppude ladde ala ko ɓuuri ɗum bonde tawno sa duppi ladde a wari pittali kewɗi pittali ko ruɓata ko hoɗe leydi ko eko wuuri hen ko Allah no funniri leydi no funniri koɗo huuɗo ha yooɗini gara tan duppa sa tawiɗe sa tawani fo rento ladde almin nawetake jeygue nawetake sigiren nawetake neɗɗo yo rento ɗum woni Allah subahana wa taala walla en ceerno Khalidullahi Sy mboɗani ñalawma janggoma en garto e ceerno baba Sildou Mbodj hanki o awoyi o jaggi ko liɗɗi mawɗi liɗɗi ɓutti mawɗi ƴeewa tan duuɓi makko ɗi o yarata ɗi hanki o jippima e maayo dondu o awi o yaltini ko liɗɗi joɗɗi no fewi o foti ɗi o neldiɗi ceerno Aboubaydi Ka o wiyayi ayi guiƴam ha hande de guiƴene yorto e ngoɗo maayo ɗum noon ko hunde wande fayida kono mbaɗa andi ma en garto hen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo ceerno Khalid Abdullahi Sy jaranno ɗen kono siftinde ɓe garti ɓe gardani e Bunyamin baaba o hettima koɓe kaali baaba o woyi sunu baaba o joncima mahi cuurel sunu heɓi toon ne wullane luuka ceerno Khalid bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama e kadi ɗo ciftinɗa en ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen namdal namdino ɗen ñanden en mbino hol haalɓe gonga naati jeygol musidɗo goto biyeteɗo Isaga Sow lasɗi makko ko jam weeli kono noon o hoɗi ko Madina Gounas ko kanko artiri namdal ngal namde hewɓe gaddiɗo e henna jaabuwol kono ko kanko hawri e jaabuwol ngol jaabuwol ngol ko yahude e nasara ey ko ɓen ɗon wa qalat l yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat l yahudu ala shay ko ɓeɗo goto foof wi goɗɗo on wonani hay hunde te kadi kamɓe fof ɓe kaali ko gonga wadde noon ko kanko artiri namdal ngal ɗum noon so Allah jaɓima en garoy e namde godde so hawri e welede Allah annabi Yusuf ko kañum jahannoɗen kono ɗo ɗaccirnoɗen koto bam makko ɗo ɓe garti ɓe gaddani Bunyamin ko Bunyamin ene wonduno e makko ko ɗum hokkunomo muñal seeɗa kanko annabi Yaqub joni noon ɓe garti kono ɓe gaddani Bunyamin caggal Yusuf joɗima ko fotini ɓe jiidirani joguino muñal ngal seeɗa tan komo wondi e Bunyamin yeehi joni noon kadi artani ɗo hankkadin o wulli kanko annabi Yaqub dane makko dow o wi sunno e ɓiyam Yusuf ay ɗo o innani Bunyamin nde wonnoon yummum bammum sunno mo wondi o yummum e bammum foof ko Yusuf wadde ɗo o noddi ko sunno kono sunno ngo o suni e annabi Yusuf ay ɗon tan guite ɗe danwi ɓaleyri ndi yeehi ha laaɓi heddi daneyri ɓoliri sibi mette e sunno ngo o wondi kanko ko kebbinaɗo mette
ko kebbinaɗo sunno kanko annabi yaquba. aɗa andi annabi yaqub yusuf, inde annabi yusuf seeka mushtaqun min al asaf. inde yusuf nde seeka ko e sunare. eyyi ko ɗum waɗi sababu to e nder gandal Allah guilay asal ɗum ɗo koko jogori wodde. eyyi itta ko e sunno. eyyi yusuf wasmu yusuf mushtaqum min al asaf, ko noon woni no windori, itta ko e sunno. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno haali Abdullahi si golle ma jooɗi peewi. mi yi debbo gooto omo jogii ɓiɗɗo ko gorko, kono na on tan o jibini. o yiɗi ɓiɗɗo gilli cattuɗi, kono ɓiɗɗo meeɗa gollu gollal moƴƴal. hayso golli gollal moƴƴal ne wawi taw ko fergitira, ene wawi taw ko ɓoccitora. o yiɗi ɓiɗɗo, kono ɓiɗɗo kadi ko noon wayi sunnindemo. sunu heewi e makko ko ɓiɗɗo waɗata ko, kono gilli ɗi kadi poolti ko ɓiɗɗo waɗata ko, ha ganduɗa kala ɓiɗɗo dañ caɗele o faɗɗo. mawɗeɓe mayde tan yidde ene hulɓini, kono kadi yidde woto haɗe yiide ko poɗɗa wadde ko. ɗum ne ko gonga. sunu woni stress, moƴƴani yo neɗɗo reento. sunu ene halka neɗɗo. jaraten hande ko yusuf, hande ko alhamisa, kewɗen wadde ko cellal ɓalli, kono oɗo darso mo jateno o woni cellal ɓalli ha timmi. ceerno khalidou abdoullahi sy sunare nangi annabi yaquba joncima, ɓesgu makko e taanirakon makko holko battidi wiidemo ceerno khalidou. eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma payodingal. en calminiɗo kaw Yahaya, en calminiɗo kadi kaw Seydou, yo weluyo Allah won e mabɓe. annabi yaquba sunare nangimo, sunare nde yettima nokku eno nangiri muni kanko annabi yaquba. caggal ɗum noon taniraɓe makko e sukaɓe makko kucciti e makko kaali kaɗo haala. ɓe gooli kamɓe sukaɓe ɓe e taniraɓe ɓe, ɓe mbi tallahi taftau tadkuru yusuf. ɓe mbi an baba min gondiri Allah a serani, a serata aɗa siftoro yusuf ha a wonoyi, a lo'i ha a ɗeɓi halkade sibi judde ñaw. ha kala jiiɗoma aɗa ene nandinma ni e kalkiɗo an baba. ɓe mbimo dani kanko annabi yaquba nde won noon o hebbinama sunno ngo memimo no feewi. e on saaha o natti haaldude hay goto. hankadin o woni ko e suudu makko sunno, koye suudu makko sunno o woni. o maha yiccurel makko caggal wuuro, ko toon tan o hoɗi. o natti jillodirde e yimɓe, o woni toon kanko gooto. nde won noon kanko annabi yaquba mette ɗe o wondi hen duuɓi ɗi ne keewi no feewi. eɗen mbawi wiide e gurdam makko ko ɓuuri hewde hen foof ko mette. gurdam makko ko ɓuuri hewde e gurdam makko ko mette Seydi Saar. alhamdulillah. kanko annabi yaquba o wumi, o natti yiide, wiyama o wumi fodde duuɓi 6. duuɓi 6 ɗi won konngol wi o yiyata hay batte, ko gumɗo tan mendaw, haydara o yiyata. won konngol wi ala o wumani, ko jiiɗe ɗe tan lo'i ha o felsata ko seeɗa o natti yiide, ko cette o yiyata. ala ko woni sababu noon so wona hewde bojji. sunare hakkude makko e annabi yusuf omo waya, bojji ɗi keewi, ɗum rontinimo loode jiiɗe, o natti yiide no feewi. wadde ko ɗum woni sababu ɓaleri guiti ndi jeehi
heddi daneri ndi tan on atti yiide ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy aɗa nde yewtere men nde ko en weltinoɓe yimɓe ɓe kono kadi ko en jeertinoɓe yimɓe ɓe eɗen beltinira ɗo noon kala neɗɗo cuniɗo yo tinno itta sunu e mum ha laaɓa. an joom galle puɗɗuɗo galle addogay hirande addogay cellal ɓalli addogay koltu addogay kala a mawni a natti wawande hoorema a jottima galle ma nanguirima ka kangaɗo ɓe cejjiti ko mbaɗanoɗa ko kala on sunu mo gonduɗa ittu momto ha laaɓa laaraɓe ganduɗa ko gasata duwonoɗaɓe moƴƴina. an yumma jooɗiɗo ɓikkon ma jeehi a yiyata ɗumen ɓe majji ɓe piima e maaje anda fo ɗoɓe keedi ittu sunu nawtu kala e Allah ndeeƴa. an debbo gonɗo e suudu mum ɓernde ne suma ñande kala aɗa taaya mette ala kala ɗo gullitiɗa ɗo jaaɗa kala haaju humtotako ittu ha laaɓa pawa kala Allah ndeeƴa. an gorko kewɗo sunu ɗo jilɗa kala dañata ɗo jaaɗa kala dañata ko ɗaɓɓuɗa kala fewata ittu ha laaɓa gartira kala e Allah. tawno sunu ko halkare ene ñawna neɗɗo hewɓe dañoɓe stress ko kañum hewɓe tayoɓe ko kañum. yo Allah dandu en e sunu sunare moƴƴani yo Allah dandu en hen. ceerno Khalid Abdullahi Sy beele konngol ngol kalɗa ngol won konnguɗi gorɗi garti hen e gurdam makko kanko annabi Yaquba e gumdam ɗam e sifa gonagal makko. ceerno Khalid bisimilla. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi. eyyi annabi Yaquba won konngol wi o wumtigi rigui fodde duuɓi 6 o yiyata. won konngol gongol wi ala o wumani tigi rigui guite ɗe ɗe natti yiide ɗe lohi jiiɗe ɗe ene famɗi ha o ɗeɓani woɗɗodirde e gumɗo sababu nde hewde bojji. sabi kanko bojji ɗi o wayata ɗi ko jokkodiri ɗum waɗi gonɗi jippoto ton kono noon wona gumdam haqiqa ala ko sabi hewde makko bojji ɗum ne wattina jiiɗe natta yiide guite ne wawi bompiɗede taw ko hewde bojji woni sababu ha ɗum haɗa neɗɗo o wawde yiide. kono noon laataki guite makko ɗe koko jeehi tan asalan ha laaɗi ala ko ɗum ɗo woni ko haala. wadde noon sukaɓe makko gondi kanko annabi Yaquba tallahi tafta'u tadkuru Yusuf la noon ne woddiroɗo la tafta'u. ayi so tawi konngol wi noon holko woni sababu ɓe goodi taw ɓe ganda ɗum ko goonga kamɓe sukaɓe ɓe haade mabɓe haalde ka haala mabɓe goodi jaabowol ne woodi nde wonde kamɓe ɓe goodi ko jikka mabɓe fooli jikka mabɓe yeehi ha hokkiɓe elle koɓe godiri ko goonga sababu nde jikka mabɓe yettoyi toon. ɗum noon ene jippo jipporgal yananede ɗum jeeya koye lahul yamini ɗi ganduɗa maccuɗo Allah so wodiri ɗum jaggirtake ɗum ala. wadde ɓe mbimo noon kanko baaba o a serata an aɗa miijo Yusuf ha aɗaɗa jogori halkade. kanko annabi Yaquba o heɓɓiti o wi innama ashku bathi wa husni ila Allah. ay min gullittomi mettamɗe gullittomi sunnam o ko fewde e Allah la ila gayrihi fa huwa alladi tanfa'u shakwa ilayhi. wona e goɗɗo gullittomi mettamɗe e sunnam o gullittomi ɗum ko joomam Allah subhanahu wa ta'ala. nde wonde ko on woni mo ganduɗa ene nafa so tawi wullitama ko Allah tan woni sa wullitima ɗum ene wawi ittandema ko gullitiɗama ko joni joni. wadde min ko on gullitimi gacce kam mi deeƴa o tooñe kam. Seydi Saar ko ni woni no annabi Yaquba wadde sukaɓe he wadde konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy eɗen calminɗo hen guiɗo men sehil men ceerno Mouhamadou Ndiaye Ba gorko moƴƴo
jiyade to gurel jaayi tawte to leydi France mo ganduɗa ene jeeya tigui rigui e cate mawɗe jaggue mawɗe nder jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Khalidou so tawi neɗɗo e kala saaha so yiiti kala lebbi tati yaade to ophtalmologue woni ƴeewoɓe guite ɓe ene moƴƴe neɗɗo ɗo kalten Yaquba ɗo ko cellal ɓalli mbimami ɗo Yaquba sa are makko Yousuf sa are makko sa fara cate kewɗe nder cate kewɗe ene nder ɗo Yaquba suni ha daneri guite mum kala yeehi walla ɓaleri guite mum kala yeehi guite kala danwi neɗɗo e kala saaha ene kala lebbi tati omo foti yaade to ophtalmologue ha tenti ñalawma men hande o so wi ñalawma men hande o ha tenti saaha men o guurɗen ko écran ji ɗiɗo téléphone ngaji ko écran ji téléji ko écran ji lumiére uji jamma e ñalawma taradde ko lumiére nder cuisine ko lumiére salle ko lumiére télé ko lumiére ordinateur ko lumiére téléphone ko lumiére kala kaɗa waɗa ko lumiére guite ma bonat guite ma goyat guite ma niɓɓiɗat so ɓooyi hay chiffre uji ɗi nattat yiide ko gonga gorko sod de gorko e debbo kala so dañi duuɓi capanɗe nayyi tan jiiɗe makko gustot ɗum koko jangga so dañi duuɓi capannayyi ustot to banggue wittoji doctoreɓe to banggue yaruɓe ophtalmologie to banggue guite kono noon beele ndena cellal guite ɗe mbasa ɓeydade bonde a yahat toon aɓe jogui appareil ji ɓe nanna hen ɓe ƴeewa so won lone ɗe poti windande ɓe bindanma mbatta ɓooya woni lone wona faaro woni lone ko faaro fiide loneji mum tan ne yaaha yimɓe tan gob woni lone ko faaro sa renake bonna guite ma bona neɗɗo saɗaɗa lone yaa taw ko lone ɓeydoji jiiɗe saɗa winda walla saɗa laara télé walla écran walla goɗɗum walla pooɗa rido téléphone o ha ɓeydo niɓɓidde seeɗa ndena guite ma ɗe woto rokkandema caɗele walla sa yiiɗi wayde goya ɗum tagui so tawi neɗɗo ne waya to banggue tubakoɓe walla to banggue woɗɓe walla to banggue Afrique central ɗima ko wayi goya ha gonɗi ɗi jalta ha laaɓa saabu so ɗi jaltaɓe kono vapeur ni barme ma so tawi a waɗi jeygue ha o wuuli jaw hippode nde ko ndiyam yaltata e mayre ɗum woni vapeur neɗɗo sa yiiɗi wayde a wayani so ɓernde ƴoogi guirɗe gondata ko vapeur on vapeur so huurima e guite ɗum wonte to huuro kortuɗo e guite rokkuma caɗele ene addanma gumɗam jeer sabu mbaɗoya opére sa yiiɗi wayde wayi ha wama ha yalta ha laaɓa momta guite maɗa jaaha ceerno Abdullahi Saar caggal ɗum no waɗi annabi Yaquba teni ko jonciɗo o haaldata e ɓesgu makko mbiyeto wayli jaɓɓal ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama e namdal ma batgal fayida a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ayi ɗo henne annabi Yaquba rendin sukaɓe mum fof o wiiɓe ngare gayi woni boɗo yiɗi yewtidde e mon ete ko calinoɗo haaldude e maɓɓe ɓe ngari kamɓe fof ɓe jooɗi yeeso makko kanko annabi Yaquba o wi jinmi ko ngaron son ngari jahon leydi Misra jahon ñukkidoyaade jahon wittoyde jahon ƴeewoyde ƴeewoyon habaru Yusuf e habaru Bunyamin Yusuf e miñum jeehe ƴeewoye Yusuf e miñum woto piptoɗe yurmeende Allah gandede mi haalana on gueɗel gotel fiftota ko yurmeende Allah so wona ɓen yimɓe yedduɓe Allah jimmi ko ngaron gimmoɗon to gonɗon ɗo payon leydi Misra son payi leydi Misra jahon ñukkidoyoɗon habaruji Yusuf e miñum Bunyamin son jeehi tan jaare yidde laaɓede bete Yusuf ene yiite toon walla yiitetaki son jeehi yo wonko ɗum ɓuuri wonde haaju mon ina wawi de Allah holla on Yusuf arta e juuɗe meɗen woto kaase woto kaaɓe woto mbiye wawa wonde ala ngare jeehe leydi Misra ñukkidoyo ɗon habaru Yusuf e miñum waɗi Allah wi Yusuf wiɓe ɗo Yaquba wiɓe ɗo ko ya bani yadhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi e mon ɓikkonam
ngare jehe leydi misra. son jeehi toon ñukkindo ɗon bitton habaru yusuf e miñum jehe ƴeewoye habaruji maɓɓe mbete oɗon keɓa hen humpitare oɗon kumpito hen habaru maɓɓe. woto piptoɗe yurmede Allah wala tay asu min rawhillah. gandede fiftota ko yurmede Allah so wona yimɓe yedduɓe Allah, so wona yimɓe perduɓe, so wona yimɓe jogorɓe natoyde jeeyge. onon noon woto jeeyeɗe e ɓen yimɓe tinnoɗe ngare ƴeewoye ko mbimi ko. o noddi sukaɓe ɓe o haalniɓe kaɗo haala. sukaɓe ɓe jaaɓi. Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno haali Abdullahi Sy a haalɗo hen konngol gotol e nder haalande maɗa. neɗɗo woto wi wonata jamais, woto wi noon de jamais jamais woto hutoro jamais jamais. neɗɗo woto hutoro lan wonata ko Allah tan andi ko wonata ko. ala ko wonata, ala ko ronki wonde nde tawno Allah ala ko ronki wadde. ɗum tagi noon neɗɗo yo rento wadde découragé. kala nde mbaɗɗa découragé e gurdam ma, so tawi joguinɗa ko doole temedere ɗe garti ha e doole nogas. kala kaɗa waɗa e aduna ma, kala nde jeeƴiɗa caggal, so tawi ko vitesse ma wonno ko 50 a arti ha e 20. ɗum tagi neɗɗo woto yeeƴo, woto yeddito hoore mum, woto sikkito hoore mum taw koye peewal gonɗa. kadi woto fipto yurmede Allah, woto fipto yurmede Allah. neɗɗo woto fipto ɗum. kala neɗɗo piptiɗo yurmede Allah jeeyetake yimɓe alliyankoji ceerno Khalid. iskey mbimi yaquba yusuf ko safara wonande men, ɗum jeeyi sababu addude men ngol daarol yimɓeɓe naftoro beele cellinen koye men, cellinen pittali men. qur'ana ko safara ɓolo, Allah addi ɗum ko ha cafroɗen. poɗɗe ɗe moɗoyten tooɗe ko ha jirwa tan, kono safara ko qur'ana. Allah wi sa heeɗima ka a sellat, kala ɗo darinɗa a fewat, kala ko gondunoɗa a deƴat. ceerno Khalidou eskey annabi yaquba wayi kono ene anduno annabi yusuf ne wuuri e nder nde ɗo haalande. ɗon ɗo haali ka haala holko ari e makko kanko annabi yaquba ceerno Khalid. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar. annabi yaquba le o andi yusuf ene wuuri. holno andiri yusuf ene wuuri? waɗi sa'a goto omo jooti ɗo jooɗi e suudu makko sunno ɗo, baytul ahzan ko suudu sunno. mette keewi e makko ha o wawa rendude hay goto. o mahi caggal wuro, caggal galle mabɓe o heeɓi toon. ɗon e ɗon tan jibrilu alayhi salamu jippi e makko, kanko annabi yaquba. jibrilu wimo Allah ne salminma, inna allaha yaqri'uka salam. Allah ne salminma. Allah wiima ɓiye biyeteɗo yusuf o ene wuuri, amona arsuguine amoye aduna he omo wuuri. paama noon Allah wiima ɓiyo o ko kañum hande wonti laamɗo misra. jibrilu wi Allah wimo ni kanko annabi yaquba. jibrilu wimo Allah wiima sa haaji noddamo e sawtuma gooto, taw ko e nokku ɗo ndewata Allah ɗo. ay sa rewi Allah gayni sa noddimo ma fa inna riha tahmilu sawtaka ilayhi, ma hendu roondo sawtuma mo noddirɗamo o nawanamo kanko yusuf. ɗum ɗo ari e habar wonde jibrilu ari e makko wimo ni kanko annabi yaquba. wadde noon ko ɗum waɗi sababu o andi yusuf ne wuuri, o noddi sukaɓe ɓe o wiɓe gaare ƴeewoye habaruji yusuf e miñum, sibi o heeɓi ko laaɓi yusuf ene wuuri.
won konngol gongol kadi wi malayika mayde woni azrail ñaaginoma Allah juuroyaade annabi yaquba Allah yamirimo yo ya o juuroyo annabi yaquba kanko malayika tamo pittali o wari o juuri annabi yaquba o yetti annabi yaquba wimo e hema malayika mayde mi namdorimama Allah mbete a tami ruhu biyeteɗo yusuf faqala la malayika o wi ala mi tamani mi wondiri on nelɗoma e gonga on cuɓiɗoma walla zistafaka bil haqqi nabiyan ma qabadtu ruhihi mi wondiri on cuɓiɗoma e gonga ka annabi mi tamani fittanu makko wo huwa hayyun ay o mo namdira o ne wuuri o mayani aha omo namdira ne wuuri mayani Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que annabaaɓe ko rokkaɓe dañde haaldude e malikaji ko hunde mawde ceer Allah tagi fondani neɗɗo noon so jooɗi mi wimɓe kala poti a yeddi haala Allah saabu Allah wi qur'ana ko ɓurni yoga e yoga ma aduna firto yimɓe potata a jaɓat ka ɓuraɗo anne ɓurɗo o jaɓa ka ɓuraɗo ni yaari kala ɓuraɗo yo jaɓ womo ɓuuri kala ɓurɗoma kadi yo jaɓ on ɓurɗo duma ni aduna moƴƴirta mi ɓuranima a ɓuranimi a rewata mi rewatama a hettotako mi hettotakoma a jaɓani Allah ceerno Halidou ni malayika o wimo beele won goɗɗum ko malayika o wimo walla ala eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama de e hoddiroji Allah e bawɗe muɗum annabi yaquba ko ni woni no azrailu wimo mi tamani fittanu makko te omo wuuri omo arjoguinene kay kono annabi yaquba azrailu ne haalde makko annabi yaquba azrailu wimo yaquba famde yolɗe nde ɓattani mama sunno ngo gondunoɗa faam kam hankati sunno o natti woɗɗude iwde hay kanko annabi yaquba mo jaggi ɗum sibi omo andi sunno kala ɗo ɓuuri sattude ko nden yolɗede heewi arde saɗa wondi e sunno kala nde o ɓuuri sattude te ko ɗon yolɗede ɗon kumtal haaju o heewi felmademo kanko sunno o wadde noon azrailu ari wimo ni kanko annabi yaquba aha yolɗene battimama noon kumtal haaju ɓattimama caɗele gondunoɗa ɓattima e iwde fa inda dhalika tan ɓabata nafsu yaquba ɗon e ɗon tan ceerno o welti fittanu makko weyti kanko annabi yaquba wo sakana ma bihi qalila ɗon tan ko wonno e makko e mette deeƴi usti kono noon annabi yaquba holko woni sababu o heeɓi ɗeɗo mette eɗen keewi ko naneten kono eɗen manka teskade sa heeɓi hunde a nani won kemnoɗo hono majjum aɗa wawi namdade kemnoɗo hono majjum o holko wonno sababu o heeɓi ɗum walla kala ko wiya neɗɗo heeɓi ƴeewa wittude holko woni sababu o heeɓi ngel gueɗel an ndentoɗa ngel gueɗel mbasa heɓoyde ɗum annabi yaquba wiyama sababu ɗeɗo mette kadi ko o hirsino nagge woote ngeen nagge nga o hirsuno nagge ngene muyninanno ngaari ɓiɗɗo ngaari nagge ngene jibinno goliyel ngel ko ngaari ko gayel tokosel ene muynina annabi yaquba nangi on yumma hirsi ɗum o yurmaki ɓinguel muynowel ngel e on saaha nde o wasi yurmade ngel o hirsi ɓe ñaami tew o Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle
ceerno haali Abdullahi si ngol ɗo konngol ngol kalɗa ɗo henno ngol ko ngol philosophie mawɗo moni fof ene foti miijade ɗum. Min de wonko mbaɗanmi somi waɗi beele janngo nanngoyta kam. Min de wonko kaalanmi beele somi haali janngo nanngoyta kam. ɗo eɗen garta e kuddinde kuɗɗeten ɓiɓɓe men e kala saha mbete nanngoyta ɓiɓɓe ma duttuɗa kadi guitta cuɗari ma doga e sernaɓe kuɗa ɓiye ha furɗa ha irɗa ha ñawa ha fooƴa takka nawle takka bonɓe takka seedeneji taw ko ɗemgal ma. kala ko mbaɗɗen Allah wiino Qur'an kala ko mbaɗɗen mbaɗirɗen ko juuɗe men, kala ko heeɓi men ko enen mbaɗi koye men. Neɗɗo yurnito hoore ma ko kaalata ko mbatta ko gollata. sa yiɗini neɗɗo jaam daña jaam, sa yiɗi neɗɗo bone daña bone. sa yitkinima neɗɗo ko yitkini ara e maɗa, a yiɗat tan daña yidde, a waɗat tan daña wadde. sa holli nder to ko fewani naafigagal seeɗa artayma, naafigagal arta nattayma wontanma ɗaccal gongal. ɗum tagui noon ceerno haali kala ɗo ko moni foof ene foti durnude hen miijo mum. mbimi yaquba e yusuf ko cellal, sa hettima sellat. ceerno haalidou ndeke ko ɗum jeeyata sababu o hirsi nagge walla ala won sababu goɗɗo woni hen sunu yaquba. Seydi Saar mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. Annabi Yaquba wiyama ko addanimo hebde oɗo bala'u, oɗo musiba, ngoɗo sunno ko hirsi ngeɗo nagge. Nagge ngene muyninanno o yurmaki ɓiɗɗo o, ɓayde woni e muynina o ɗacca muynina ɓiɗɗo o wasa warde kono o hirsi nagge nge o yurmaki ɓiɗɗo o. Nde o hirsi nagge nge caggal ɗum ñande fo ɓiɗɗo o wonata ko e wullude sababu nde yiyani nene mum. ɗum ɗo woni sababu o rontina ngoɗo sunno ngo, o rontina sibi o sunnini ɓinguel nagge ngel dañi mette e sunno, wadde kanko ne ɗum ɗo woni sababu sunno ari e makko kanko annabi Yaquba. En jangi on ɗon tarih. caggal ɗum annabi Yaquba rendini sukaɓe mum ko ɗon jaranɗo ɗen, o wi jeehe ñukkidoyɗe habaru Yusuf e miñum. e on saaha o windi letere kanko annabi Yaquba, o windi lamɗo Misra o letere. holko windi e letere he, holko haali e oɗo letere kanko annabi Yaquba? o noddiɓe kamɓe fof o wi ngare mi nela on, jahon ƴeewoyon habaru Yusuf e miñum. o wi o noddi goto e mabɓe ar windanam oɗo letere, mbeɗe haala aɗa winda, son gasni takkenmo, son punne yaade naworonmo, son jettima dokkon lamɗo o. kanko annabi Yaquba o widani. ɓe gari kamɓe foof sukaɓe ɓe jooɗi e yeeso makko, omo haala letere ne winde kanko annabi Yaquba. e hoddiro Allah kanko annabi Yaquba holko winde e letere he. o wi oɗo letere min Yaquba Israilullahi, oɗo letere ummi koye Yaquba mo ganduɗa ko dewowo Allah, maccuɗo Allah, dewowo Allah, ko maccuɗo Allah. Israilullahi woni maccuɗo Allah, no mbiraten Abdullahi ni tan. Abdullahi woni Israil noon wona arab, ala ko e ɗemgal maɓɓe. Israil koye ɗemgal maɓɓe koye abraniyu. Israilullahi o wiyete, ɗum firata e arab ko Abdullahi, firata e pular ko maccuɗo Allah, dewowo Allah, ko ɗum firata. so tawi koye ɗemgal maɓɓe ɗen ko Israilullahi ko ni wiyete, kono ɗum firata ko dewowo Allah, maccuɗo Allah, dewowo Allah. wadde o wi oɗo letere immi koye Yaquba Israilullahi, dewowo Allah. so tawi koye arab mbiyen Yaquba Abdullahi, maccuɗo Allah, dewowo Allah. o wi noon Yaquba o
bindude lettere o an lamɗo misra ko an kaldanmi yaquba bindude lettere o ibnu zabihullahi ko ɓi kirse Allah min mbiyetemi ko yaquba maccuɗo Allah dewowo Allah yaquba o noon jibini ɗum ko kirse Allah biyeteɗo ishaq on ko kirse Allah. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que machallah aɗa andi ceerno Khalidou a rokkinum ɗo inde siisu koddajo baba adama nden inde nde jeeyi no feewi sohna Fadimata Daf banam debbo tedduɗo ha toon to Guinée Équatorial hande ko siisu tan. Sadia Sar miñam kañumne ko siisu tan ko noonne kadi e woɗɓe ne keewi ko siisu tan ha inde ɗeɓi joni noon Israël kadi gandon koye indam ɗe jeeya mboɗo heewi inde no feewi kono noon maccuɗo Allah Abdullah o machallah mi yiɗano wiide Abdallah wonti tekkugal mi wona tekkuɗo ko Abdoullahi tan ne foti mi yawi yeede Ablaye wonti jolfagu to ala mbiye kam tan Abdoullahi ne foti tawno wona ɓuttal mi wona cewguel ko hakkudejo komi kahulejo mo hafa ceerno Khalidou mi rutto seeɗa tan to nagge to haade mi arde namdal ngal nagge nge won wiɓe jeeyi sababu sunu aha bandiraɓe onon jomin jawɗele wonɓe nder galleji hoddaɓe kume jawdi mon jawdi mon mettinat ɓerɗe janane ɓerɗe jomumen kuɓɓa joomum hocca ungal fiye jawdi ma jawdi ɓernde mum huɓɓa ɓernde joomum kadi huɓɓa ndentoɗe ɗiɗo bakkatuji ndentoɗe ɗiɗo loruji aɗa jogui mbaalu aɗa jogui mbeewa aɗa jogui mbortu aɗa jogui gertogal aɗa jogui hum ha tiiɗa o nana una goram gawri mum nana jooɗi ne defa ndefu mum ene sogga mbaalu ma ne yaada hen so memi tikka teni ko an woni esiraɗo walla ka goɗɗum tikka so fi kuɗa taw ko an leftata tinnoɗen ndento ɗiɗo haqqeji ko ɗi haqqeji nangata en koddigal men kala ko bongal ko mettugal ko kamnigal haqqe nanguma nangami gañodiren taw eɗen goni ɗo hen goto fof ren hurum goɗɗo o goto pap yo ren hurum goɗɗo o. ceerno Khalid a jarama no fewi annabi yaquba addi lettere ɓataake ene winda oɗo ɓataake ene sooma ndu talkuru faade lamɗo misra holko windi e nder lettere o ko puɗɗiɗa eɓɓude ɗo ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi e namdal ma payodingal ngal namdiɗa. Annabi yaquba o windi lettere o windi lettere o ko yaquba mo ganduɗa israilullahi ko maccuɗo Allah dewo Allah on jibini ɗum ko ishaga on ko zabihillah ko kirse Allah on ishaga noon jibini ɗum ko Ibrahim on ko khalilullah on ko sehil Allah. lettere ono immi ko yammin yaquba mo ganduɗa ko ɓi ishaga ko ɓi ibrahima o ko sehil Allah. min noon ko min windi lettere o noon bindumomi ko lamɗo misra o an lamɗo misra ko an bindumi lettere o keɗoɗa ko kalanmi ko mi haalanma gueɗel gotel ko ɗum tan jimmi haalandema paama amma baadu caggal kaɗo haala minen komin yimɓe galle ɓe ganduɗa wukkila binal bala minen komin yimɓe galle ɓe ganduɗa musibbaji koko wakkila e amen koko fawa e amen mbatta hakkille ko kalanmi ko amma jaddi so tawi ko mamam Ibrahima biyeteɗo Ibrahima o on jibini bamum babam on ko jatam wiyete on de fa shuddidata yadahu wa rijlahu ay juuɗe makko kaɓɓama ha tiiɗi koyɗe makko kaɓɓama ha tiiɗi o wedda e nder jeygol kono noon o muñi sibi ɗoftade Allah e yamirore Allah.
so tawi noon ko bappañam on noon kanko e mamam gorko jibindo babam jiidi baba o wiyata ko Ismaila on ko mamam cawdiɗo sibi kanko e mamam gorko jibindo babam jiidi baba o wiyata ko Ismaila on de jarriba ko weddede ladde koye galle amen min gonno kanko o wiya yo immo yo ya ladde o hoɗoya toon ɗum waɗi annabi Ismaila to Makka hoɗi joni ɗo elle en meeɗi arde qissa makko o muñi e yamirore Allah e ɗoftade Allah so tawi noon ko mamam gorko tigui rigui jibinɗo babam o biyeteɗo Ishaqa o on e mamam mo kalmi joni on jiidi baba on de jarriba ko wattede kirse on ɗemno hirsede haalaɓi fawa e hoƴƴudu mum haala ko heddi ene maaya Allah sotirimo jawdi Allah sotirimo jawdi ummi to nder aljanna wadde noon so tawi on ɓenni so tawi ko min noon min mboɗo joguino ɓiɗɗo kanko ɓuuri yiɗede e ɓiɓɓam mboɗo andi ko ɗo yewtere nde haɗata Seydi Saar ma won wiɓe ɓe yettinani haala makko ka kanko kono noon so hawre welede Allah inchallahu taala janggo jettinen yewtere makko so hawri e welede Allah holko jokkite e letere he e ko heddi ko holno yaari ɗum noon mi duwanimama Seydi Saar ko gonuma mi duwanade mi weltanimama no feewi yo Allah hokke sagoma e aduna hokkuma sagoma lakara kono yo Allah junnu gurdam ma yo Allah looɓe cellal ha heewa ha heewa ha heewa Seydi Saar a meeɗa yeeƴade kono jokku golle woto yeeƴo so Allah jaaɓi ma Allah yeeƴe so Allah yeeƴimama inchallahu taala nden yeeƴande so Allah jaaɓi ala ko jogori hawdema ala ko jogori ngakkudema e aduna inchallahu taala jokku golle yo Allah won ballo yo Allah reene yo Allah reene nden ka mum keerika yo Allah hokke sagoma yo Allah loowe cellal ha heewa ɓesgu ngu yo Allah waɗe mabɓe barke yo Allah loowe mabɓe gandal ha heewa yo Allah waɗɓe rewoɓe Allah jokkoɓe endam yo Allah hokkuɓe gandal ngal ɓe janggani ɓe nafta hen julɓe kala taw aɗa jooɗi aɗa tawa ɗum ko nema on nema yo Allah waɗane ɗum bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbasiyo yimɓeɓe kadi yo tinno e dewal Allah yoɓe tinno e dewal Allah yoɓe tinno e dewal Allah Allah ko ɗum wi o tagirani yimɓe e jinneji so wona yo ndewmo ɗum koye qur'ana o haali ɗum o haali banggue goɗo e hadisul qudusi gande kam no ndewirtemi ko adinde oɗon ndewami so ganda no ndewirtemi on mbawa rewdemi kala mo jiiɗa o yeehi casol ɓurgol judde e famde diina makko mbatten hakkillaji koye men woto punten koye men hay goto mayeɗa janggo o namde goɗɗum so wona dewal makko Allah wadde ene woni ƴoyre andude ko loroytoma janggo ndentoɗa guila e joni keblonɗa ɗum ene jeeya e ko wiyete ƴoyre andude ko nafanma janggo daranoɗa ɗum hande yo Allah won ballo noon yo Allah hokku en sagoji meɗen yo Allah hokku en toppitade ko Allah yiɗi ko e men yo Allah hokku en wuɗɗitade ko Allah yiɗa ko yo Allah wonan en o wonda e men bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon Seydi Saar mi duwima mi serani e duwade yo Allah moƴƴane aduna yo Allah luɓe cellal yo Allah yañu arsuki o kala ko jiɗɗa ɓayde tan ene nafma en ñaaguima Allah barke nelaɗo Allah barke teddugal nelaɗo Allah barke fatihatul kitab yo Allah waɗane ɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam mi duwanimama mi ñaaguimama du'aw mi duwanima dendagal julɗo ɗo woni kala julɗo ɗo woni kanko andi ko woni goƴa makko kono Allah ɓuuri andude en ñaaguima Allah yo Allah ittanmo goƴa o so haaju yo Allah humtu so kulol yo Allah huncu so ɗaminare yo Allah yettin ɓayde koko nafatamo so kawral kadi yo Allah wat mi salmini fofof
ɗum noon ko musidɗo ma giɗo ma sehil ma Khalid Abdullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموي يفنى وويل yewtere mon buuɗal yurmeende en rokka mon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow ko wittiyanke baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal kala e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow tawete koto Kidira. docteur Djiby Sow saari ha to Kidira jeere mawde waɗɗani mairie o sara juma o ɗon tawete docteur Djiby Sow ma taw ɗon tableau mawɗo ne winda grand guérisseur international docteur Kidira woni docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ene safra fibron wonata koye reedu wayno ɓiɗɗo woni toon ene dilla omo walluma ha yalta tawa dañani caɗele. kiis nem hémoride gonɗo nder e jalto boowal kala nonne kadi joguiɗo seero ɗojju dimigo koyɗe musoje keeceji musoje cimmiɗo huuɗo bonko ko mo seyɗani memi kala docteur Djiby Sow ene sammita ha laaɓa dunkude ɓesnude caɗele goragu joguiɗo caɗele ko fate banggue rafi biyeteɗo hande o prostate tampinɗo yimɓe no fewi docteur Djiby Sow ko kawisaji mawɗi. sa yiiɗi hebde noon docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 78 353 28 92. so tawi ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47. a jarama ceerno Khalid Abdullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere nde tawno gueɗe ɗe kala ka timminɗo ɗe neɗɗo sene duwa yo duwa ha timma saɗa haala ha timma saɗa yiɗa ha timma kala kaɗa waɗ ha timma ɓuri bonde kala ko watkinade moƴƴani yiɗkinade moƴƴani rokkikinade moƴƴani moƴƴikinade moƴƴani saɗa yiɗa ha timma saɗa ñaama ha timma ha soko hakkude joom suudu ma e joom galle ma lelo ha timma fof yo timma dewal Allah waɗa ha timma kala ko timmi ɗum woni ko Allah yiɗi kala ko waɗa mocce moƴƴani saɗa rokka neɗɗo rokkumo ha timma saɗa waajomo ha timma saɗa wasiyomo ha timma saɗa janguinamo ha timma ayi ɗum woni oɗo tarih won wiyannoɓe tarih o no yarata ne leeli amin jiiɗi yaawa hunde fof yo waɗi ha timma moƴƴa feewa sella rewa laawol nanami nana paamami faama janggo ala namdi kala no jiiɗa hunde heewi namdi ko keñe fahamamuya ala hen ceerno Khalid a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ko duwanɗami ko pop mi ñaguima Allah gurɗomo mayata o Allah goto lamɗo o Allah tagɗomi tagma o Allah tagɗo windere o Allah de ñaguimi ko ñaganɗami ko foof yo artire maɗo ceerno Khalid min mi ñaguima Allah subhanahu wa taala ko ñaganɗami ko pop an ɓuuri handude hen yo Allah totte so tottima tan mi heƴat hen inchallah o totta kadi baɗuno ma ni onne kadi so heeɓi tan mi heƴat hen inchallah jarama seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga kam duusata en woni cakkude ndi sawdinum ñebbe seeɗa waɗa kode ñebbe ha ɓeydo welde min beltanimama no fewi seydi Ly gurdam ma ni heewi nafoore guiɗo koɗo men joom tarih belɗo o celluɗo o ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo e hey mon soringo naaɓe alhamdulillah ceerno Mahmoud min beltanimama no fewi ko lowɗa e oɗo suka ko amin belti en amin mbiya soringo naaɓe nanggue en ha tiiɗa kono kadi bandiraɓe julɓe fulɓe nangtude ha tiiɗa to kaɓirɗo to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo Sayba gorgol baɗowo golle mantinde tolore men YouTube ɗo yeeso haalirde he noon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo Ndulmaji
ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musibam tedduɓe nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo wolodo winde nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo wolodo winde jettoɗe ngoodani waɗanɗo kala kala njuulen mo sabumum woodi winde jettoɗe ngoodani ko tagɗo kala kala njuulen mo sabumum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo